Magal halano kam dum de ha he ko taki ay nayde wi biya kam rundinde gila joni ha joni halano gartaado kam hala mi ara runji ana jengu jolto hande
komi karanoynoɗo bottari komi karanoynoɗo bottari kowoni karanoynoɗo bottari komi domoynoɗo bottari Mama Gallo Mama Gallo sukaɓe nanatani pular ɓe nanatani ɗum laadla annelaɗo wiya karani bottari Mama Gallo komi toroynoɗo bottari kañde Mama Gallo ɗe goleje ma ɗe goppuɗa e ba guesam noon ko foti haale a toƴani ɗe tippiramde fof ɗe kumnide ala elimano wasese gole jamɓe cuwaɗuman yimɓe ɓe ko gonga an ko ñalbi goppuɗa ɗum wona goleje ɗum ko ñalbi gallat ɗi keɓani ni taw ni ɗi keɓani ni tenku mi tenki tenku mi tenki ko Mama Gallo ɗum mi miiɗa inde ala Gallo woti wa Mama Gallo accami ayna